Yo kisal e neema Allah yo wone ma. Haalooɓe ko nafata e Pulaar mbi, kala ko yontunoo weeɓi, kala ko yonti weeɓat. Aduna o wonaa jiiro. Ko Joomiraaɗo fecci e maa ko o wonat. Ko o wi yettoto ma ko wata sikku wonde ena worma. Innama aade e tinno hoore mum tan, tini hoore mum, waasi tinnaade e hoore mum. Ko ɗum waɗi, aan banndam, mboɗo wasiyo ma yaa reento aduna. Sabu heewi hannde e nder oɗo aduna, ko ɓuri ko heewde hannde ko wuura walla ko wuurda walla no wuurda, ko ɓirana neɗɗo ko wiyetee ko kosam. Joomum ɓiran ma ko wiyetee ko ƴiiƴam. Bonɓe bonnooɓe, aniiɓe nguurndam, sikkuɓe wonde arsukaaji muɗumen koko tetta, walla nguurndameeji muɗumen koko tetta, ndarii e bonnude kala ɓii aade hono muɗumen. Ɓee heen ko ɗisooɓe, ɓee heen ko irooɓe, ɓee heen ko ubbooɓe, ɓee heen ko yowooɓe, ma walla ko yonngooɓe. Ko waawi heen wonde fof, mbasiytu maami tan aan giɗam, ko tinno yaafo gaño ma, sabu haalooɓe ko nafata e Pulaar mbi, giɗo mo ɓeydaani yiɗɓe, oon ene wonta gaño. Kono gaño mo ɓeydaani añɓe, ene waawi wontude giɗo. Reeno oɗo aduna hannde, sabu ko aduna mo ngannduɗaa hooram hooramaagu. Aduna mo ngannduɗaa ɗo Allah e Nelaaɗo ngonatno e neɗɗo ɗo, hannde o ko jawdi woni ɗon. Dañal aduna hannde woni jawdi aduna hannde. Alaa ko ndi ronki naatnude innama aade e kala damule ɓurnooɗe faaɗde. Ko ɗum saabi nde ndi ari, ndi wi wonde ma ndi jogito denndaangal caɗeele oɗo aduna fof. Ko ɗum woni ko mbiyeten ko kaalis, kaalis ko noon woni ko wi. Kaalis wi ma jogito neɗɗaagu, ma jogito ndimaagu, ma jogito ɓinngu moƴƴaagu, ma jogito denndaangal caɗeele oɗo aduna. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓe ko ɓuri heen heewde kaŋana kaalis, ɓe mbi so tawi a alaa mo, a dañataa ndimaagu, a dañataa neɗɗaagu, a dañataa teddungal. Ɓe njejjiti ɗeeɗo geɗe fof hokkatuma ɗum ko Allah. Ɓe njejjiti miskiino jondiniiɗo ene ɓuri galo koyɗo. Woɓɓe njeeyi koye mumen, woɓɓe njeeyi jinnaaɓe muɗumen, woɓɓe njeeyi ɓiɓɓe muɗumen, woɓɓe njeeyni hay suddiiɓe muɗumen walla suddidiiɓe muɗumen. Ɓe ngubbi neɗɗaagu maɓɓe, ɓe njeeyi ndimaagu maɓɓe, ɓe ngubbori heen diinaaji maɓɓe, ɓe pooɗini jawkal aduna, ɓe njejjiti kala fodde fonnoonde wonde hakkunde maɓɓe, wonde e yimɓe hono maɓɓe. Aduna noon, koko haali hoore mum haa gasi, araani ko ene heddo. Alaa, o ari ko duusde, te kanko hoore makko ko kooto. Ndaare, no mawɗo gooto wiirunoo ni, o wii ŋari, o wii nde ŋari suddi neɗɗaagu, jarabi yeeyi heewɓe. O wii ndaare, o ɓiɗɗo debbo dimo daneejo, jooɗɗo, cinkaaɗo, cuɗaaɗo, haa ŋari ƴeri ƴelliti. O wii oon debbo resana kopporeeje aduna. O sinka e jeere alɗuɓe. O wii ndeereeru heewi, nuunɗal saɗi, sabu annabi mbuuɗu foltiima annabaaɓe kala. Goɗɗo addoyi helmere wiyeteende disquette. O wii disquette ko helmere mettunde firde, nde suka ƴeƴƴo fotaani ɗum hirde. O wii disquette yeemnaani jari ko hulde, ngam mbaadi bonni nde salii selde. Hellifaaɓe naatani ɗum elde, kono o suka haa jooni o miijaaki. Nde wonnoo ina funta neɗɗo so debbo, yo Joomiraaɗo yaafo en, won duuɓi ɗi o tolnoto, o sikkata wonde hay sinno tawi ko lewru ndu o hoynini wonde omo waawi ɗum yowtude. Won to ɓiɗɗo gorko ina tolno, o sikkata wonde ko kala mo o hawri o liɓat. Kono banndiraaɓe tedduɓe, manngu nana ñeeŋto. Aduna ɓuri bonande ko ɓooydiiɗo mum. Ko ɗum waɗi neɗɗo fof ne foti teskaade, o artira hakkille makko, o miijoo ko ɓenni, o golloo e hannde, sabu janngo ko ko jogori haaltoyeede. Haalooɓe ko nafata e Pulaar no mbiyi, ɗaɗi lekki mbaawaa haaɗde ɓiɓɓe muɗum mbela. Nde wonnoo mawɓe meɗen hanki mbiyatnoo, mo fini sagginaani, on mo jalaani e nder galle mum. Ko goonga. En mbiyno dañal wonaa malu. Eɗen keewi artude e ngol ɗo konngol, baasal wonaa kiite. Kono banndiraaɓe tedduɓe, yimɓe ɓe ndonki anndude, seerndude baasal jawdi e baasal neɗɗaagu e baasal ndimaagu e baasal diiniyankaagal. Kala ko mbaasɗaa, so a waasaani Allah, a waasaani hay huunde. Kala ko keɓɗaa, so a heɓaani Allah, hay huunde a dañaani. Banndiraaɓe tedduɓe, meɗen naamno ma, aan musidɗo tedduɗo, so a debbo, so a gorko, ɓeen adinooɓe men hanki dañde, ɓeen adinooɓe men hanki anndude, ɓeen adinooɓe men hanki e yonde e yonteede, ɓeen adinooɓe men hanki e jaambaraagal, holto ɓe ngoni? Ko ɓuri ko e heewde hannde sikkata ko aduna boni. Alaa, aduna waɗi ko jamanuuji, aduna jogii ko koyɗe, woni ko e ɓosde, ko woni ko e yahde, o wonaa dartotooɗo, o fadataa hay gooto. Ko ɗum waɗi jamanuuji ɗi ene mbayloo. Kala mo kawrunooɗo e oyo to jamanu, hawre e oɗo jamanu, o wiya wonde jamanu oyo to boni, walla o wiya jamanu oɗo hannde boni, ko oyo to jamanu ɓurnoo moƴƴude. Tawa alaa, ko piɗe ɗe moɗnudi, walla ko pine ɗe nattondiri, nguurndam ɗam waylori no renndo ngo yiɗiri ni. Ɓe ngoppino Joomiraaɗo subhanahu wa taala teddotooɗo wiirunoo ɓe ni. Ko ɗum waɗi noon, yimɓe heewɓe ƴetta ɓaleeri wonde e pulla e kosameeje janane. Ɗum woni ɓe ngira, ɗum woni ɓe kaɓɓa, ɗum woni ɓe njowa, ɗum woni ɓe pawa, ɗum woni ɓe pawta. Ɗum fof ni ko jam, so en njiɗi mbiyen hannde. Kural ɓurngal bonde e denndaangal kure, koko wiyetee ko ɗemngal, nde wonnoo haalooɓe ko nafata e Pulaar mbi, so tawii ganndo ma yeeyiima, aan a hayti sontude. Ɗum noon reento banndam, ɓeen somatooɓe peeje, ɓeen julotooɓe penaale. Neɗɗo fof ma woppaani arde ma ene wii ma kaari wii ni, walla kaari en mbii ni. Reen Allah, ndeena hoore ma, ndeena Allah, nannga ɗemngal ma, mofta sirru ma e nder reedu ma, hay sinno tawi woni aɗa yaada heen laakara. So wonaa ɗum, so ummiima ɗo ma ɗo, a haali, a haalaani, a wii, a wiyaani, kala mo foti wonde ko o nawanoowo. Sabu Pulaar wi, woni yimɓe mbayi kono rato ni. Rato gubboowo huɗo ngam artirde ɗum e koyɗe ma walla alaa e sere ma. So ɓe ngoppaani addande ma, ko ɓe nawtanooɓe ma. Ɗum noon reento, hay so a reentiima, meɗa anndi a wonaa kisoowo. Sabu so a deeƴii, ɓe mbiya wonde kaari ko bonɗo. So a wonii jahoowo, ɓe mbiya wonde kaari ko ɗaminiiɗo. Aduna, pelooje aduna ndaɗotaako. Kono kala ko waawi heen wonde kam, reento tan, ngannda wonde aduna daranaaki gooto. Bonɗo noon, haaside, taƴoowo enɗam, ceerndoowo, alaa fof wonde feere nde mbaawɗaa wonde ɓamande ɗum, haa mbaawa hisde e junngo mum. Nde wonnoo kañum ko ɗum watti nguurndam mum. O sikkata wonde ko so o fenaani o wuurata. O sikkata ko so o wonaani haaside o wuurata. O sikkata ko so o wonaani naafiki o wuurata. O sikkata ko so o ɗaminaaki o wuurata. O sikkata wonde ko so o yeeyaani hoore makko wonde o wuurata. Banndiraaɓe tedduɓe, aduna wonaa jamma. Aduna wonaa jamma. Aduna ko naange e hoore kelew. Sabu ɗo ngonɗaa ɗo, kala neɗɗo mo njiiɗaa aɗa waawi tiimtaade e joomum, nguurndam ma wonde ɗam nguurɗaa ɗam. So a toowii innde, e so a lesɗii innde fof foti. So a jogiima mbaadi, e so a wonii suka fof foti. Kala ko mbaawɗaa wonde anndu a adanooma e mum e nder oɗo aduna, aan ko hannde ngarɗaa. Ko dumuniyel tokosel njogiɗaa, juutaani ni. Wadde ndeen noon banndam, miɗa reentin ma, tinno yaaru jam jam. Yaaru jam jam. Mi yiyaani e oɗo aduna, mi nanaani e oɗo aduna keɓɗo ko wiyetee ko caɗeele aduna, haa wonti fillo walla wonti daarol, woni mo renndo mum fof anndidi wonde dañii ɗee ɗoo caɗeele taw wonde wonaa giɗo mum hokki ɗum. Sabu yiɗde kala mo njiɗɗaa a hooloto. Kala mo njiɗɗaa a hooloto. Mo njiɗɗa kooliɗa o noon, so a reenaaki ko on jogori bonnude ma, ko on jogori bonnude nguurndam ma. Ko on jogori bonnande ma denndaangal wonde geɗe ma ɗe njahannoɗa e muɗum e nder nguurndam, e nder aduna, haa laakara ma o e hoore mum bona. Sabu so a reenaaki, so jawfa giɗo yettiima ma, ko wiyetee ko wonde iman billahi yaltan e ma haa laaɓa haa wiye cer. Ko ɗum waɗi ceerno o moƴƴaani. Janfante moƴƴaani. Haaside moƴƴaani, taƴo e enɗam moƴƴaani. Ko ɗum waɗi mboɗo heewno wiyde neɗɗo no foti reentaade ɓiye yimɓe ɗiɗo. Gonɗo sababu tawma e jam, o hokkuma caɗeele, njaltuɗa e oɗon jam, tinno reento mo. Goɗɗo o ko tawɗo ma wonde e tampe, o tawma e mette, o tawma e muus, o tawma e caɗeele aduna. O woni sababu o yaltinma e muɗum, tinno wata yejjit mo. Ko ɗum waɗi mboɗo heewi wiyde tinno banndam, wata janfo on kooliɗo ma, kono tinno wata hoolo on janfiɗo ma. Sabu so tawi neɗɗo yurnima hoore mum ɓuuti, so naati ko maayo, ɗum noon haalaɓe ko nafata e Pulaar mbi, ko wowru nafata ko fowru nafata ɗum. Ɗum noon so tawi fowru ladde ari nawi wowru wondu e wuro, yo sagataɓe ngummo nanngan ndun fowru ngartiran ndun wowru. Paama o faami, sabu enen kalten koye joomen hakkillaaji en. Kaa ɗo haala noon ene gasa ɗo joomiraaɗo, kala debbo walla kala gorko, walla kala suka walla kala mawɗo, so tawi o hettima heen wasata wonde ko faami heen. Sabu maayde nde ene woppata hay gooto. Ene nawa ɓiɗɗo mo timmaani e nder reedu yummum. Ene nawa neɗɗo mo ngannduɗaa ko jareteeɗo duuɓi 100. Nde woppaani baaye, nde yurmaaki alyatim. Nde hulaani sagata. Nde faalaaka suka debbo jontuɗo walla jontaaɗo. Alaa, nde wondaaka wonde aan ka gardiiɗo renndo, ka joom yimɓe heewɓe rewɓe caggal, eɓe mbaɗma walla eɓe ndewe ma jamma e ñalawma. Kayre nde wondaaka, nde wonnoo ko Baaba Jara Ilu. So mo ara, o arata ko yamiroore Allah. O arata ko yettinde nulal Allah. O arata ko waɗde yamiroore Allah. O arata koye birniide, o sortata ko pittaali, o hootata kadi koye birniide. O nawtata koye juuɗe takɗo, woni Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala teddotooɗo. Banndiraaɓe tedduɓe, taarik cakkitiiɗo e aduna o suwaa winndeede. Baawɗo fof yo waɗ jam. Taarik cakkitiiɗo e oɗo aduna o suwaa winndeede. Baawɗo fof yo waɗ jam. Ko musidɗo mooɗon Djiby Ba. Allah jaaraama, on njaaraama.